On haray ittude ka hettirɗum kooƴe haa ka hiraande, e hiraande. Haray ɗo kadi ɓe waɗani en ɗo ñaameteeji ɗin, e nafaaji ko woni e nooneeji e ñaameteeji, e cellal ko heɓoto e muɗum, ko honno waawata naforde nafakka on tawa tampintaama, e tentini noon haray ñaamugol ñaameteeji tedduɗi, hara jemma ni no ara ka otigi, hara ka uppa, ɗum ɗo fof hino yewti nder ton. Weltanaama fota, e weltanike kadi jama wonɓe e ndaarde, e wonɓe jokkaade e moɗon, hiɗen tori jama on, yo ɓe waaw on sembinde e golle ɗe wonɗon ɗen waɗde. Min ngon la weltani on, haray yo Allah weltano on kadi, hiɗen anndi jama buy kadi no weltani on. Haray jooni en weltanike kadi banndiraawo on. Ko ɓiɓɓe woɓɓe e meɗen ga. Haray ɗen weltanii mo, yo Allah on ɓeydu mo wallitaade e golle moƴƴe ɗe wonɗen e muɗum. Yo Allah hokkure en kadi ɓiɓɓe e banndiraaɓe sifa makko buy. Sabu na eɗen anndi ɗe leyɗe naa ko weli fii. Naa ko weli fii. Jooni en arte fii ka janngugol ɗo. Imo tawa e ɓurɓe wakkilaade ka duɗal senngo Italie ɗo, janngugol ɗemngal ngal, woni ka binndol meɗen kadi. Haray fii ka defte ɗo, haray on yii defte yogaaje hiɗen mari ɗo. Nde ɗo ko deftere meɗen ko yowitii e ɗate ɗen, anndugol ko honno waawata jinndugol e ɗate ɗen tawa hara a fawñaaki. Anndugol honno waawata gollitirde e wonda e jamaa on, a fawñaaki e goɗɗo, hara goɗɗo ko kadi fawñaaki e ma, annda honno doginirta werlaaje ɗen. Nde ɗo deftere haray hiɓe winndani en nde. Si feƴƴii ɗon, haray nde deftere ɗimmere ɗo ka fii ko honno ɗo meɗen renti ɗo jardin, meɗen anndi ɗo ɗum ɗo ko fii ɓe waɗa ne'ugol kulle ɗen. Ɓe anndira ɗen. Naam, ko noon woniri. Haray nde ɗo kadi no sifani en ɗo honno kulle buy waawete ne'ireede, woni ko ka gerto, woni ko ka dammi, woni ko ka gelle, haray e ko nantata e ɗum ɗon. Ko ñannduuji maɓɓe on, ko honno ɗe waawete ñawndireede, haray fof hino winndaa ɗo. Musidɓe meɗen wonɓe ɓen ne'ude, haray ɗen torii ɓe, yo ɓe waawu ɗaɓɓude deftere nden, ɓe waawa janngude, woode ko ɓe ɓeydi, ko ka ɗemngal maɓɓe woni ko ko yewta. Si feƴƴi ɗon deftere ɗo kan ɗo, meɗen yii ɗo ko paykoy tigi desina ɗo, meɗen anndi ɗum ɗo haray ko fii fayɓe meɗen ɓen. Naam, ko noon woniri. Nde ɗo deftere haray enen mawɓe ɓen innata enen tun en janngay. Ko ma yaaden e sukaaɓe meɗen ɓen. Hannde ɓee ɗo wonata ko tambitotoo pulaaku ngun. Haray ko ma ɓe naɓore, ɓe holle ko yaadata e faaleeji maɓɓe ɗin. Haray ko ko norɗinaa, ko ka ɓe waawata siifude, ko ka ɓe waawata janngude, ɓe waawa fijude e muɗum, sabu na haray no weltina ɓe. Huunde si tawii ɗa heɓude welo welo e muɗum, a jokkay tawa hara ɓitteende alaa e muɗum. Ko ɗum ɗo haray ko fii sukaaɓe paykoy koy ko waawata janngude. E si feƴƴi ɗo haray ka no ɗo ka deftere kadi ka ceernooɓe meɗen tedduɓe ɓe men anndi ka hoore weeyo ɓe ne honno Ceerno Aïssa Sow. Naam, ko noon woniri. Sombo nde deftere Ceerno Aïssa Sow ɗo. Haray kanko kadi banndiraawo on, hiɗen weltanoo mo, hiɗen hiwroo mo nokku kala ka o waawi e wontirde, e wonɓe e jokkaade e makko kadi haray ka weeyo hino tawa e ɗum e ɗerol makko e Finde e Adlam. Haray hiɗen jarna mo nde ɗo deftere himo winndani en nde ka ɗemngal faransiire, ko yowondiri e faltorɓe ɓen ngon senngo ɗon, e ka ɓe waawata faltoraade ka senngo faransiire. Haray himo waɗani en ɗo e dame 10 ɗe waawata janngude, waawa waawude ɗemngal ngal, waawa winndude binndol ngol e nder dame 10. E si feƴƴi ɗon haray Allah waɗi ko adii kon e ko sakkiti ko ka neema. Ko noon woniri. Ɗo kadi haray ko deftere yewtunde fii programme ko rewi senngo neemaaji ɗin. Ko noon woniri, haray ɗo kadi. Meɗen anndi sombo mum on ko fii neemaaji ɗin. Ko noon, ko noon. Haray ittude ka hettirɗum kooƴe haa ka hiraande, e hiraande. Haray ɗo kadi ɓe waɗani en ɗo ñaameteeji ɗin, e nafaaji ko woni e nooneeji e ñaameteeji, e cellal ko heɓoto e muɗum, ko honno waawata naforde nafakka on tawa tampintaama, e tentini noon haray ñaamugol ñaameteeji tedduɗi, hara jemma ni no ara ka otigi, hara ka uppa, ɗum ɗo fof hino yewti nder ton. E ka heɓata wano cellal, wano gollitirgol, si ko njuuri, e ñamaku sakan, woɓɓe na ɗum ñamaku leydi, e kaccu, e ko nannditata e muɗum, haray ɗum kadi no yewta e nde deftere, hino fensita ko laaɓi e ɗemngal Pular, jamaa on hino tora ɗaɓɓugol deftere nden, jannga fii yo heɓu cellal, yo waawu kadi ñaamude ñanndu laaɓundu, sellundu. E ɗe defte ɗo, tabaarikalla, machallah, ɗum ɗo labaama haa ɗon. Hay noon mo no faala heɓude ɗe, ko honno waawata warrude haa waawa soodude ɗo woni wontirɗo leydi Italie ɗo, ma wontirɗo ca'e hedditiiɗe ɗen, ko honto ɗe waawata heɓaade? Ɗe waawo heɓaade e banngeeji buy, si tawi hara o tigi waawi humpondirgol e mooɗon onon tigiri, hatta ɗon waawa jonnude e tonngoode o tigi nden, ma ɗum e wonɓe wallitaade tigiri ka duɗe fii janngugol binndi ɗin, haray defte ɗen no waawa heɓaade. Si woti kadi humpondiri e yiilirde meɗen nden, ɗum ko bureau on, senngo Gine, haray ɓen ɗon kadi waaway wallitaade o tigi no heɓira defte ɗen. Haray ɗum ɗon kadi naa ko satti. Non. Haray musidɓe no nanirɗon noon tigi tigi ɗo min alaa ko mi ɓeyda ɗo. Ɓay gonga ɓe si tawi seede no woodi, alaa tigi tigi ko konngol yana hoore ɗon. On nanani, on nani, minen ɗo min jentike. Ɗaray ko min natta kon pular ngal ko fina faama faamina. Adlam on ko binndi men, ko alkule meɗen, pular ngal ko ɗemngal meɗen. Alaa noon ko ɓuri welde fii mi tamƴini e janngugol e nder ɗemngal muɗum. Haray mi weltanike on tigi tigi saay ko joni ɗon kon fii honno fencitangol men ɗe defte ɗo, tabaarikalla, machallahu, labaaɗe, hittuɗe. Haray meɗen tamƴini kadi no gasa musidal men ngal, faalaaɓe ɓen, mi accoyay toon numéroji ɗin, si Allahu on newni jaɓi, on waaway humpondirde min, ma amma ko wona ɗum, ceerno ɓen ɗo, ma wano ceerno Aissa Sow en, ma buy e muɗum, hiɗo woowi yiwde, lan acca ka nder page am Facebook, si ɗon faala faltaade mum woni ka janngugol ka adlam, ma ka waawgol hendagol ɗe defte ɗo, hara ɓe waaway on, e on waaway humpondirde maɓɓe fii waawugol hendagol ɗe defte ɗo. Haray ɓeydita ɗon fii hollutugol jamaa on, haray yiilirde, ma ɗum haray fedde Winnde Janngen Adlam senngo Europe ɗo hino wooda, haray ardiiɗo on ko maaketeeɓe Koto Kola, wontirɓe Portugal, haray kala faalaaɗo wallitaade pulaaku ngun, hara ko wallitora winnda jannga, yo o waawu jokkondirde amen, waawen wallindirde fii no ɗee golle ɗo ɓeyda yaarde yeeso. Annditen haray ko fii meɗen wonɗen e gollande, haray ɗum ɗon hilan tori jamaa on fof waawgol argol. Haray duɗe ɗen kadi no wooda, kala faalaaɗo janngude, yo waɗu tun hito e amen, en waaway mo wallitaade, woni ko ka weeyo ma hara ko ka njordi, haray fof e muɗum no weeɓi, jamaa on yo aru waawen wallindirde. Ɗum ɗo hinaa golle aaden gooto, haray ko golle jamaa. Si gooto noon inni o waɗay golle jamaa, o yahay haa o ronka. Kono jamaa alaa ko ronki, haray lan tori jamaa on yo waawu ɓadaade, waawen wallindirde. Haray mi jarni on, on jaaraama. Haray no mi innirta noon, pular ngal ko fina faama faamina, haray en e saa'i kadi, haray min salmini on, min weltanike on, musidɓe kala ka tolorɗon ka laalgal aduna, haray albarka mooɗon, on jaaraama.